Ko ɗum ɓe waɗi ɗo. Ɓe gayni non hannde kadi non miinude nder ton fof, ko heddi o hannde kadi ko ñoƴƴugol bouton un kun fi éclatingol parti o. Mi fewta ɗum ɗo non responsable ɓe, non wono responsable ɓen ka nder parti ton. Jogite moƴƴa communicant ɓe moɗon ɓen. Wattano yiila moƴƴa sortiji moɗon ɗin. Ɓe inni wo, "Kullu atin qarib." Ko Arabu ɓe wi ɗum wo, kala ko woni arde ino ɓati. Woɗɗagoy, kono wata ɓe gollitir on few wonugol ɗo ko onon woni ko bantiɓe, alors que ko ɓiññinoɓe. Mi fillito encore une fois. Si ɓe fokkiti, na ɓe ɗo fokkitiri yawgol. Na ɓe ɗo kadi haɗata yawgol. Ɓay tun nun, han joni Alaji Sellu. Hiɗon jogi wondema ko kanko woni leader on. Hiɗon woni e ko fellituɗon koye gonga wonɗon. Fokkituɗo wo ndam puccundan hollade. Accite mo yaha few. Ko woni tun non min ko on to woni problème an on. Ko un pied dedans, un pied dehors. Kala mo tanƴini ɗon, wondema o ɓatodiri e goɗɗo go, mi wolino ɗum kadi ɗo, min yimoɓe ɓe inni si giɗo ma e gaño maɗa, weldi e ɓawo maɗa, si ɓen defi wata ñaamu ka gooto e maɓɓe. UFDG nun, hino ñaamidude e woɓɓe. Hino ƴawridude e woɓɓe, no joldidude e woɓɓe. Alors que ɓe andi pasa relation ji ɗi ɓe maridi e woɓɓe go wonɓe ka CNRD. Ça, ce n'est pas du tout prudent. Ɗum ɗo, mi anda imprudence mo UFDG yi on e risque mo ɓe ne ƴettude mo ɗum ɗo. Mi famal ɗum ɗo. Mi sakkitoro yewtere nden fi lannitagol ɗo on ɗum. Mi yewtidi e njulaaɓe, nodduɓe lam. Inni amin faala anndude ko goonga, malaaɗo yehi, min mi annda. Ko wonnoɗa e wolde fii mum e saayi, mi annda. Jooni ko woni wo hay sa yettotaako min ɗum ɗon. Hiɗa tanƴini o, menen mi wallitotono parti on. Hiɗa tanƴini o ko yehi ɗo ko o yettotaako CNRD wondema ko menen wallitotono parti on. A tanƴinaaki menen min ala hannde ɗo e risque. Yeeto men min annda, min heɓano min mooɓira fewndo ɗo. Ɓay meɗen anndi Jibi ɗo naɓi yeeso menen hannde kadi si min addi goɗɗum, ɓe tampinay men ka duwaana. Hawnaaki yo ɓe nanngu men, ɓe kidnappa men, ɓe wara woɓɓe e amen. Ɓe inni mi ɓe wiyeteeɓe ɓen Allah hinno Alhaji Haasimi o. Ko siɓɓe Alhaji Sellu non. Ko weldunooɓe Alhaji Sellu. Wo ko wonnooɓe wallitaade Alhaji Sellu non. Minen meɗen huli dey, wota taw hara ɓen arnooɓe wari ɓe, ko sifa ɓen kañum kadi accita ɗo caapaali. Ko nannga men, ko wara men. Ɓe inni o wiyeteeɗo on Jallo Alasana. Nannganooɗo ɗo, han jooni min anndaali ko on ɓe nanngi mo. Yeeto men dey moƴƴa min annda, si tawi koye men fawlu cawloy, si koye men mooɓitu men doga fewndo ɗo. Ɗum ɗo, miɗo anndi ko maapunde nde buy e mooɗon mari. Buy e mooɗon ino mari nde. Mi alaa ko mi waawata yeetaade on ɗon avec exactitude. Kono mi fewtay mo kanko Malaaɗo. Mi anndina mo hannde ɗo ɓen ɗon ino mari nden maapunde. Ɓen contactuɓe lan ɗon. Ko kanko wonno trésorier parti on. Donc ko ɗum woni kala wonnoɗo ittude mbuuɗi, woni ko wonɗo extérieur, woni ko wonɗo ka leydi ton, wonnoɗo e addude mbuuɗi jonna ɓe. Yo o comportoro no docteurjo comportorta non, no avocatjo comportorta non, no comptablejo comportorta non. Ko ɗum mi faala wi'ude. Ɗiɗo professionji tati yiɗi landi ko wiyete kon la discrétion. Docteurjo, aray ka makko, aray ɗa mari nden temmere nde tawata ko kanko tu wawɗa nde hollude. Ma ara ɗa mari on ella mo tawata ko kanko tu wawi mo andude. Hooloɗa mo, yeetoɗa mo nawnaare maɗa nden, wi'a mo kono mi faalaka e goɗɗo de andu ɗum ɗo. Hay ɓeyngu an nani ma, hay moodi an wata andu ɗum ɗo, wata ɓiɓɓe am ɓen andu nani, wata mawɓe am ɓen andu de ɗum ɗo. O surra ma e hoore ɗum ɗon, o mara. Ko ɗum waɗi si ɓe woola fii confraternité ka médecine. Wano non kañum kadi avocatjo maɗa on, sa suuɗimo goonga on, a yeetaaki mo alhaali mo wonɗa on e muɗum, o waatama defandude. Ko ɗo tun waawi anndude ɗa mari nawnaare nden nde tawata a hisata e mayre. Tawa mo, yeetoɗa mo, o naɓa ma ka huissierjo, on huissierjo winda testament maɗa on, hara ñande goɗɗum waɗi kanko aroyta inna woy, ko kaari wonno winduno ɗo kaydiri kaariri. So hendike ndi ɗo falsifiiri ndi, o windi ko goɗɗum ko, ko faala ton, o montima, o wayli ndi, haray haajo o ɗo koolinoɗo mo boni. Ɓee ɗo kañum kadi ɓe mari konko inete confraternité. Ko yo ɓe jogo ɗum ɗo nden hoolaare hara ɓe bonnaali. Wano non kañum kadi comptablejo maɗa on, ko oɗo tu wawi andude hande ɗo compte ma bancaire on ko jelu woni nder ton. Ko oɗo tu wawi andude ɗo mbuuɗi ma kaariji ko kaari jonnuɗa, ko kaari ñawli ma, ko o comptablejo ɗo. Oɗo kañum kadi haanaka suuɗa mo hay hunde si déclaration d'impôt ji maɗa ɗin hewti. Oɗo, ɓee ɗo tato non na haanu ɓe argol jooɗo e café on, wowla ko feƴƴi. Na haanu ɓe noddugol goɗɗo inna hiɗa anndi ko mi anndi, wowla huunde kaari. A waray kanko malaaɗo. E kala ɓen tawnooɓe no marno responsabilité parti on, mi fewta ɓe, mi yeetoo ɓe ko jikke njane e hoolaare njane waɗunooɓe ka ɓe woni ɗon. Si hannde ɗo ɓe décidi ɓe yehi, yo taw ko kamɓe yehi, kono gunndooji maɓɓe ɗin wota ɗi yahu nani. CNRD non ko ɗum ɗon faalaa goy, ko hendagol gunndooji wonnooɗi ɗin e nder ɗii partiiji, hendo influence partiiji ɗin. Fii si on congrès wowloyaama ɗo fii muuɗum, maa si innaama hannde ɗo écartugol Alhaji Sellu. Hara ɗum ɗon waaway laataade facilement. Suyna woɓɓe goo kañum kadi ɓe ara ɓe tawta, ko ɗum ɗo woni objectif mo CNRD woni e gollude e muuɗum on. Live on o juuti, en heɓi 45 minutes déjà, 46. Kono mi tawno ko mi ar mi senndoda e muuɗum ɗo. Mi ñoggino, mi fillo kañum kadi encore une fois. Wonande ɓen arɓe hewtiti en jooni ɗo, mi anndaa ko njelo ndaari live on ɗo. Ngo mbodo wongo e jinndude ɗo, ko goonga, penaale buy wona ƴetteede fawe e hoore muuɗum. Image on, himiɗo duti mo. Ko honɗum non mi dutiri mo, mi fillito. Aranun ɗum, image on, mi naadi mo e application. Application mo tawata no haani yaltingol geece wonɓe ɓen ton. Application on inni pas de visage détecté. Ça veut dire image on o altérama. Ça veut dire image on o modifiama. Ça veut dire image on na o authentique. Selon on application ɗon. Go'o. Ɗimmel muuɗum, DCI on, Direction de la Communication et de l'Information, présidence on, no mari ɗin appareil ji wonɗi sophistiqué, tawɗi si ɗi tiiri goɗɗum laaɓay pos, hara na a inne ko flou. Fii honɗum o image ɗo, ɗiɗi ɗi non ko ɗi flou. Fii honɗum? Ɗiɗi. Tammel muuɗum, ɓee ɗo, si ɓe yehii ɓe négociidi e CNRD, woni ko fii parti on, woni ko fii nafa maɓɓe kamɓe, logique on, ko ɗum hakkil kin no jaɓi, yo taw ɓe waɗay gunndo e muuɗum haa gayna laataade. E piide misal, si ko ka gouvernement ɗo ɓe haani tawoyegol, ɓe yahay ɓe yiida, ɓe négocia fow terme ji ɗin, no négociirana non, non fewndo ka padre. Ko tuma décret on tippi wo annde kaari e kaari jaka yehi, ko nden ñande yewtoyte fii muuɗum. Yo o mbodo ɗo yaltu ado ɗum ɗo laataade no mi wiiri on non, goɗɗo janfike goɗɗo. Jooni non, ɗum ɗo mi acci onon tigi on waɗan hoore mooɗon résumé mooɗon on ko hombo janfi on ɗo. Mais toujours est-il que min kam mi fewndi ɗo e miɗo anndi, si haaɗi waɗo ko homɓe woni perdanɓe ɓen, ko kamɓe ɓe tawata mbodooji maɓɓe yaltinaama, alors que non on décret yaltaali taw, on gouvernement wonaa ɗo wowleede ɗum fii muuɗum, kañum kadi tabitaali taw fii muuɗum. Donc attention. Troisième ou quatrième, et non des moindres, ka lannitii ɗon, ko ko wi'aa kon wondema ko kanko Usu Jiga woni ko négocie ɗum ɗo, si tawi ɗo rencontre on ko hankin o waɗi, no wi'iranoo non, ko hankin fottaa ka palais. Kanko Usu Zagalo himo jooɗii Paris ɗo, ka warno waɗi émission makko on kanko e TV5 ko hootaali taw mo jooɗii ɗon. Et il est là-bas encore pour quelques jours. Mi alaa wowlude jour mo ɓe inni on o hootay avec exactitude no mi wiiri non haa o heɓa idée ko homɓe woni men informude menen kadi. Parce que no mi wiiri on non no woodi goɗɗum kon préparani ɓe kamɓe Serelak on. Si mi tappoyi ɓe non ɗum ɗon, Serelak on jiiɓike. Na hiɗon ndaarude ka jiiɓon jonnon opinion, mi jonnay on ka hilno ɗon si Allah jaɓi. Ɗe balɗe ɗo, mi jonnay on ka hilno ɗon si Allah jaɓi. Mi hawja non. No jooɗori ɗon non ka birooji mooɗon, ka labooji mooɗon, hannde ɗo ɗon gollude ko honno trompirton jamaa on. Menen kadi meɗen préparande on ɗon misilwal si Allah jaɓi. Si ngal yalti, on jiiɓoto. Kono alaa ko macci macca, ko wacci macca, dolle hino fawa wallina. En ka yeeso si Allah jaɓi.